ɗum bolbata ko hundeji ma ɗi min bolba ko ɗum waddai ɗo nihi, to ni dai ɗum yi hundeji ɗin non inchallah to ɗi gaddama ɗo ni ha to en ɓeidorto e maji to kullum emin jaɓɓoɗi. sannan hande ɗon no modibbo mo mi humpiti wara bolbana e musamman dow ko shafi julde gonde yeso meɗen jango to Allah yari, kadi bo hande alhaji en meɗen e ton ƴeña arfat, so modibbo on mo heɓa wargo kanko ma, so on waɗa muñal min mara wakkati mi wari ɗum ɗan ɗaɓɓake ceɗɗan. to ko mi yiɗi hande inchallahu on en darai daga min tan woni to nder programme woni haalanma julde, noyi ɗum waɗata ko noyi gaɗeten gi'en ɗum waɗi hidima julde ndeni han jam, waynaɓe meɗen e sukaɓe meɗen gonɓe nder ladde en gonɓe nder gariri ɓe waɗi shagulgulaji maɓɓe ɗi julde, ɓe waɗi ɗi jam daidai no dina islama wi ɗum waɗa, sannan ɗum wari daidai e irin al'aduji meɗen. yimɓe koye to on rari musamman jonta kam yimɓe meɗen kusan hundeji ɗum andirno en ko shafi su semtol su hunde nde kawai nde handi pullo ɗum yi'atande to pullo, to hande kam fa sai e lasan min e maɗa ko moye andi hunde nden nde waylake. nane to ɗum mbi semtende fa to na to semtende heɓete fa sai to ɗum wari to pullo, to ɗum mbi'i hankali na to hakkillo warata heɓete sai to ɗum wari to pullo, ɓornugal bongal na to ngal heɓete sai to ɗum wari to pullo. to amma hande hunde nden nonde woniri to lallai mi yiɗi to on noddi kam nodduɗo hokka en shawarworiji dow majum. sannan ɗiɗabun ɓayo ɗum on gi ra hundeji ɗin no saɗi jonta kam denno kila ko biya rawanin ko duuɓi saliɗi to julde waroy musamman julde mawde bo non ɗeni han dotti en e keɓa soda ragoji ɗi handi hirsa, ɗum soda ko ɗum soda kusel nihi ko bo ɗum sodana sukaɓe hundeji ko ɗum waddana inniraɓe hundeji ɗuɗɗi. to fa hande to on rari fa fi ɗum sai e lasan. hande ta natti lumo e shede fato ta sidi fata ittai ɗe mota maɗa ko ɗe machine disɗaɗe to gefe fa to hele dillida e kosɗe kin hundeji kab eñini kab goɗɗum ko sodata joni wala goɗɗum sauki nder majum. so jifa e lallai mi daidai ɗo gaɓa ɗum ɗo mi nodda inniraɓe ɓe waɗa muñal kab goɗɗum ko ɗum waddani ɓe to gure ɓe waɗa la'akari e irin haali ɗum woni jonta, to ɓe waɗa muñal e majum ɓe muñito e majum ɗum waɗa manejin e majum inchallahu jomirawo waɗanay ɗum barka ɗum waɗa daidai ko ɗuɗɗum waɗayno. sannan kadi bo e miɗi mi ɓeyda noddugo yimɓe meɗen to ɗum wari to Allah yari en jango ɗum rogwako daga idi e ɗon bigeje ɗi ɗum yahata to nder bigeje ɗin ɗon e ɗon bigeje gonduɗe hatsari sosai, to musamman sukaɓe meɗen gonɓe to ladde banya hundeji ɗi hatsari ɗin ɓuri ma shafagoɓe. yimɓe koye kamɓe woɓɓe na goɗɗo kam ma heɗaki ma nattugo nder garire, goɗɗo bo e natta garire to amma daga yake wala andan yanayi ko yata ɗon ɗum to natti ɗon ɗum sai hunde nden nde wardana ɗum e damuwa. kadi bo on andi enen yimɓe meɗen kusan en shuɗaki, sukaɓe meɗen irin ɓornugal ɓe waɗatama daga ton kawai to ɓe yi'ama kawai on nanai ɗum inna inde maɓɓe raton sukaɓe fulɓe. yimɓe koye daga yana irin sallaji maɓɓe ko toggoje maɓɓe ko irin kuntuhoye ɓe jowata ko irin finneje ɓe watoto ko shabbi ɓe jogoto eɓe gi'a kawai ɗum andi ɗum fulɓe wonta ɗon. to komiɗi mi nodda fulɓe meɗen musamman sukaɓe meɗen jahayɓe yawo julde woni bono ni on gi handi en dilla en waɗa hankali nder ko waɗete denno e ɗonno to ko moye wawai nattugo ɗon ɗum ƴaɓɓo wala goɗɗo darɗo ɗum nde ɗiɗi ko biya ɗum goɗɗum. amma on gi jonta kam fa hundeji fara no wayli e ɗon fo goɗɗe bigeje faɗi pullo a fotayi nattaɗi, to handi bo to ɗum toma natta nder wuri ɗum ɗon yimɓe ko wuri ɗum ta natti ɗum fa bono a natti bige ɗum jata halka hore maɗa. to ga Allah mi nodda sukaɓe meɗen kab goɗɗo natto garire ko to ladde ɗum ma to yiloto gam bo julde to yita to yahata. sannan kullum ko mi noddata en waya meɗen ɗum warta security mawɗum to meɗen kab to jata a wolwana bandiraɓe ma ko a wolda e giƴiraɓe ma ra to gonɗa ra to nder ɗon goɗɗo awa bi'ugoma a'a wuri ɗum ɗon ɗum damuwa on ɗon ta yehu wuri ɗum ɗon. to ga Allah en waɗu la'akari e irin ɗum ɗon
sannan bo yimɓe meɗen banye irin goɗɗum ganganci ɗum wonduɗen wai sai en mana ko e meɗen en mbiya en kula ba a'a enen kawai kab ko fofi futu non Allah hoddiri nihi e nihi to jiɗum ɗon ma ɗum handai yin nder miya balanije ƴaɓɓiɗe ɗe nihi ko ɗum mbino goɗɗum wori e wondi matsala ɗum wayla to ko mi yehi pa yaadu jangimi mi yehi pa kawai mi toyi fulɓe meɗen woɓɓe kori en kamɓe ɗiɗon mota jahaydum wuri ɗum ma mota ɗum ma ɗum wala amma mi toyi ɓe dari ɗon ɗum sai mi nana gaɗay ɓe loodi e mbiya ɓe mota fa jahaydum wuri giɗɗum yaago fa wala ɗo nihi sai dai jahon wuri kaza so kamɓe bo ɓe ɗaɓɓita ɓe joɗoto ɗon ɗum sai ma mota garay ɗum jahaydum wuri ɗum ɗon wari mi noddi goto nder maɓɓe mi mbimo to koye woni to jata mo wolwani mbimi amma onon on anda ko yata ɗon ɗum wi'i e to wallahi waya mako kanko mbimi na haalama magana waya ba hande ɓuli balanije 5 bige ɗum ɗon e wondi masala notta jangon hoore moɗon jarum hoore moɗon to bige ɗum masala woni to ga Allah coƴƴe gure kawai wuri ɗum ɗon ma to ummane ɗum joni kab goɗɗum ko gaɗoton kawai gaɗe usuriyago ɗum ɗon nama on jehi ba to gam non mi accay on nanoɓe e daroɓe natton onon ma okon gudunmowa moɗon musamman irin hundeji jahayɗi e wartowa sukaɓe meɗen irin bigeji ɓe jata sannan e irin sutura handi sukaɓe meɗen musamman ma rewɓe gaɗa ka waɗgo gasiya e gaɗa goɗɗum hunde wonda enen kota kota ma e ɗum rego nder dina jumjimbo koye haalama dina kam fa handi ko moye ma e meɗen to meɗen rarata kadi bo ɗum meɗen waɗata to amma enen hande banye ɓornugal ngal fa sey e lasan non mi ɗandaroto ɗo nihi onon ma natton okkon gudunmowa moɗon daidai gorgodo ɗanoddo fuɗɗan. Assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, alaikum assalam wa rahmatullah. Allah sako yani. Amin amin ɗum moy. Alhamdulillah. Me kike Abdullahi ko to Modibo Hassan jaɓɓama e nasto. Naam, gaskiya nani ke duwa duk an kasara ne wani. Naam. Daidai lokaci garai. Kuri in da su do gaskiya ya kamata dan yake su. Naam. Naam. To han. Naam. Non. Na biyu kuma ne musamman ainihin handi na cikin alfuka ne. Wallah handi tsari hukun ya cikin nuna wallah zai so suna da damu wasu. Ita ta ukulu. Non. Ita hungo tambari ma mutu aka dinna ma harari ma ta ci kuma na ta kowa. Non. Ya kaɗo. Non. Ita wa kuma da ɗauke son wata ta jina irin kuka hannun gudunar su kaɗi wari ado. Non sosai. Amin amin yatti sosai. Allah inda baraji ra noddo mo yeso kadi. Naam, assalamu alaikum. To eftudande maɗa. Moy. Assalamu alaikum. To moɗɗo turete mo ra noddo mo yeso. Assalamu alaikum. To non jolde ɗin fa hande sai e lasara mo yeso. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, alaikum assalam. Jam Allah yettama ɗum moy. Jam Allah yettama. To Modibo Abubakar no e NNPC hande. Jam alhamdulillah. To useni ko woni gudunmawa maɗa? Gaskiya bone giro an kisiro ko na duro fuɗɗa kisiro daga dingir. Naam. Allah ka wi gaskiya tarari Allah no ka woni to ka ne gaskiya tarari kai. Za ku dai do hande ko ne dai suka wada su za ku amma tarari ya polisa e di ane ane. Non.
ya hongol tomo ga ya ka kana o de ko de berkete ka e dila ka e durara na ya to kai na rai don na jabi to abaka to koy laifi dum woni laifi dañoɓe na hukuma ai tara da yobe wallahi wannan da yo ya tan suka ko don na be tsakanin Allah sai dai ka ben ka wani kawai sai dai kuma me da wanda ya mu do amma da yobe wala ne ta billahi wallahi duka ya ko kama baña o dañoɓe mbiya sukaɓe ɓen caldorta fa noon sosai amin Allah sako alkhairi to haala gonga on jii dañoɓe min e moɗon en fuu men en dañoɓe wonta ɗum hande en dara ko moye bo'ina mo muɗum to bo'inimo inchallahu jango kanko bo'intamo maako o bo'inamo goɗɗo kadi to amma alal haqiqa to en keɗa gomnati ko goɗɗum hukuma bo'inanta en sukaɓe meɗen enen goni handiɓe bo'ina sukaɓe meɗen fuɗɗan to kafin goɗɗo nattowa to nder Naam, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. To wadi bo sirajo jabba anan gamin daga Tulubo. Daga Tulubo nan ga to sai ma wallahi. To alhamdulillah bodi ko ni gudunmawa mada. Alhamdulillah gaskiya ko su ka da ga sakan da kun da fadin kama saki ya gobe ko kama saki gaskiya hauta gudu na ko. To Allah bin da baraji to jifa ne kan kuma assalamu alaikum na kawai Allah rena en fumen ja alhamdulillah dum moy naam momi bondata alhamdulillah ladda je daga jingi to wodi bo ko ni shawari mada alhamdulillah gaskiya in ka kawo non amin amin non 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 amin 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 Allah jabo Allah wada abu dun nani dum wada amfani ko dun nani yawri ranar domo yesu kadi assalamu alaikum naam assalamu alaikum wa alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya yi wani jan Allah sama dum moy ta shawari ta kugan alhamdulillah ana magana da murtala haji jiya da kanin yan shari na wala murtala Allah ya baka lada to ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi da wannan kokari da kuke ga mutane Allah ya saka da alkhairi amin amin ya Allah Allah ya sa mu sallah lafiya amin amin Allah ya sa yi sallah lafiya ya wuri to ba dai hada mai yeso assalamu alaikum wa alaikum salam na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam momin bollata Usman mojin daga Musa'ali magani dabbaji Allahu akbar wajib Usman ne Musa'ali hande min yetti kuta mena igandin shi ne da Allah da karata Allah walla amin amin ya Allah Allah kuma da din kundu ta don kai ku da don gaskiya don faru da fakan gaskiya non ka wani ai tawa wal a wala da balto non sosai amma helicopter ji to a fakan ko dole fa ubi fa to akan kawai komai non wallahi ne ko kawai murna ga Allah shirku dan insha Allah na'am to alhamdulillah min yetti sosai to Allah waɗa dañoɓe kamɓe sukaɓe ɓe nana ko ɗum mbiyata ranar domo yeeso assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam a wanda ya awwal abdullahi daga jirgin to wala awwal ko ni shawari maɗa ni gudunmawa ɗum o kayne ba na'am abaru sukaɓe gaɗaɗime ɗum ɗo buwa to neɗɗo to waɗi ra'ayi muɗum kanjum waɗata amma sukaɓe ɓe ma fa no ɓe kawti inde ɓe kawti na'am
don wata wada jami'in su kaɓe zai yi wani da hankali mu ji a ka'inar kama irin non to kenan su abubakar su musulmi a yi irin wasu kwayan nasu amma ya suka hoto shawa dokin da kama no an duda jahaitu ya wogga a sai iran ni ta kama jahaitu ya kulta gwabta da ya ci da kala ini kwata da gala ini hanji wadda ta gudu kan mu gida ayayi fito murna fa jahata amma wacce shawa kurun da ɗan mata ayayi ba jirawa ma idari ayo kani unga wai ayi fito in gwada fito wai non ya liyo Gowarti na jore kasi. Non. Hello? Naam, min nan ma to ko ni shawari ma da. Wacce ne haka ta irin da ya haure ne ya ta kulta gwamnati ta yi jani ne. Kodin sallah fa bari ya ne ko kulta da ani to dingir. Kuma la ai ne ta alimi ne da gani ne ko kama ta ci. Subhanallah. Ko ai ke da bare wai ai su make wani kuma addini amma kulta Najeriya min ma wala ni da ni da ai rin zahiri. Alama kiya denno. Doni kamati so o sokta. Kalo ndara to o pija. Amma naja an ajebi tawa wallahi ajebi tawa. Kada kayo fo tirki. Subhanallah. Wai ono kariye wai ono ngara urara. Urara ta kun ban tajin ki wana no. Lalle dun jabba ki to. Doni hokka doni. Sauri dun hokka. Daga to mo e fulbe den. Na'am. Iri arbai. Non. Inda wuri mati wacce mataki. Non. Ai ina tunani jango Allah ya tsine sallah to amina ka ko ayi da wacce shawo ko prakin da ta duwa da asoe dole ne din filmi ne da ummo da gada jawabi cewa karga tudo aina ko addama inda kun wada kai da ni ne kai no nana da kullu ma fata na da sauri dari ina Amin to min yake sosai. Mangadal. Da Allah bin da baraji. Wato halan magonga miya mi wadda misali no kam tilden fulani edin heɓayno goɗɗi problem ji sosai musamman ko ndiye julde sukaɓe meɗen on andi bo banye sukaɓe meɗen ɓe naɓe fuu maɓɓe waroyta e niyya habre kadi bo ko miɗi andi sukaɓe ɗon fa kusan maɓɓe ɓe ɗum waynaɓe kadi bo fa kanko waynako to o woni fuu fa sawru ndun ɗon fa ko mo lotoyto sey to mo yaadi e mayru to irin tagaɓe ɓen ɗon hunande wartaniɓe bo no addicted dow ko e maɓɓe wala no watta sendaɓe e addaki ɗon feƴƴa lekki no bofti wadgo ɗum ɗon feƴƴa boodi nga nattanɗo ɗum fa dow nder etal muɗum waɗanayi ɗum iran kan ɗum so mataki ɓe jangi woni nder fulɓe gonɓe ɗon ɗum daga yake ɗum wondi bo no ko shafi irin su VGN su hunters su dangal security so iren ɓen ɗon ɗum hawtindiri sannan kadi bo miyata en jejita e ɗon security ɗe en ɓe gonduɗen bono magban ma e wondi iren maɓɓe to ɗum nangaymo ɗum soƴƴaymo so warta ga Allah kapto ɗum andi en heɓa damuwa musamman enen fulɓe jooɗiɓe wuri ɗum ɗon yimɓe koye ɓe waynaɓe to ɓe waroyi fa to ɓe jongolonoke on goɗɗum ɓe dillay goɗɗo fa woɓɓe fa accuwa goɗɗi stage woɓɓe daga keffi waroyta woɓɓe waroy daga katsina woɓɓe waroy daga lafiya woɓɓe waroy bigi woɗɗuɗum so onon ɓe garire to ni e ɗum heɓa masala ɗon ɗum onon ummoto musamman onon fulɓe jangon mataki ɗuma mataki woni kawton ko e moɗon dole nder mon ɗum heɓa woɓɓe bono security ɓe mbimi irin community security nihi to hidima ɗum ɗon waroy burtoɗon gaɗon ka tokkugo sukaɓe ɓen ɗon on fulɓe on ɗon ɓe fulɓe wala goɗɗum ko ɓe hollata on shabi ɓe jogoto on ma on mbawa jangugo shabi on mbawa jangugo feƴƴirle mon amma onon a mattaki ɗum koye on wadday maslaha on wadday ɗum waɗa fijo jan hakkunde lugga en e kamɓe fulɓe nattuɓe amma to en ali noon har ga Allah ɓe iɓoyɓe ladde ɓe ngara ɓe gadda damuwa to garire ɓe coƴƴo to fati goɗɗum ɗum to ummake fa onon gonɓe to garire onon hunde nden cafoto so rano dow mo yeso assalamu aleykum aleykum assalam to ko woni shawri maɗa shawri billati yawanci yaade ko mettiɗi ɗum kawai de addu'a ɗum nde waɗata anda fittafiri amin anta ko kadi laamiɗo jabano e yeeso amin min yetti
Wajen nan ne goɗɗo ɗon noddino e waɗa lissafi sukaaɓe naaɓe salona sene goɗɗo ɗon ta goɗɗum ɗo fa sai mo yejjita sukaaɓe ɗon tawi woodi fa ɓe ɗiɗo baabiraaɓe ni ɗum fa to labaru ɗum waɗita ay mo sukaaɓe joni ko ɓe garti fa har ga Allah heni addu'a kawa non sosai ma sosai ma. yawwa saboda nan Allah ya waɗa moɗon jam Amin amin min yetti. Allah bo walla en jinde jamo kala on ɗaɗum no jam Amin amin. Allah wallita moɗon noɗon lawtoɓe Amin amin. Yawde to ma yawtake. To wiya inchallah ra noddol on karsengol mi hoccata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On woni noddowo karshe. Naam Hashimu ne kuɗe. Koni shawari ma. Amin amin. Naam. Naam. Non. Voilà. Non, voilà. Na'am. Non sosai. To min geti sai lokacin ne ɗin waɗi. Amin amin wa yau take. Alhamdulillah shiri me ɗin wari karshe sai ma Allah ya ri'en sati wa rojun sannan ya miɓe da ya tugo kan Hajiya Sumayya Abakar janguɗo teddorgal ɗum shiri ɗum nanten sannan to on jejjita mi bi on inchallahu bonono woɓɓe noddi dama e ɗon groupe ɗum maɓɓitita har jonta kam de min maɓɓitayi ɗum to eɗon goɗɗum namba ɗum duniya min giɗi min gi'a respond maɓɓe min gi'a moye e moye woni gaɗay ɗo whatsapp inchallah sai ɗum maɓɓita suudu nun ɗon namba ɗum bo kanjum woni bono ni hamɓe ɓeyda noddugo ɗum kanjum woni 070 63 53 5177 kam goɗɗo gaɗo inchallahu to natti ay ɗon ɗum to min waɗi creating majum ko moye wara yi'a so Allah yaruma en sati warojum bo e ɗum juula jam Allah yaruma en assalamu aleykum wa rahmatullah.